musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ma jafoɗon no fewi nde tawno wownude yimɓe addande ɗumen kabaruuji so tawi a addani a jooɗima balɗe a addani taw jomumen ene paadi mi yi appel aji mon mi yi kadi aussi message uji mon kono noon paame wonde ke en yanoɓe koyngal so ɗum ɓenni eɗen gandi président de la république o joddinoma e jandiyankoɓeɓe toon to palais ɗum noon gam wadde conférence de presse enen fof en keɗima en kettima en paami en teskima kanko président de la république o wi wonde téléphone meeɗa wonde hakkude makko e Ousmane Sonko nde tawno won hilifaɓe diine e hilifaɓe aada e ɓen ɓe gandanɗa hoore makko kañumen goni société civile ɓe jiiɗino tigui rigui kanko e Ousmane Sonko ɓe kaltida beele jaam ene arta e nder leydi ndi o wi noon kanko kala ko addata jaam e nder leydi ndi ɗum woni ko yilli nde tawno so tawi o woni président de la république ka puniɗo poɗɗa ko ajjade jaaduɗo e ma emo yadani e ma foof alay saago ko an hufata o ruttimo noon o arti e wonde ɓen ɓe gandanɗa hoore ma kañumen goni wonɓe toon to prison o wi noon kanko président omo jogui pouvoir mo jogui o ko wadde ha joni gracier kono noon so tawi koto banggue amnesty ɗum ko assemblée nationale jogui ɗum so tawi noon koto banggue liberté provisoire ɗum noon ene gandi ko juge uji ɗi jogui ɗum ne handirta ñande ɗum noon goto foof yo haat eko jeeyi kono kanko sinno ko sago makko kala ko ɓamno wadde ɗo henna e yejjite yimɓe jaaha e élection ngaji ɗi e dow jaam gayna ɗum e dow jaam ne handirta ni henna ha joni kanko président de la république ko kanko haalata o wi wonde le 2 avril so Allah lamɗo jaaɓi ko nden woni no mandat makko gasata ha laaɓa car o tottita lengueje ɗe leydi ndi o holliti noon dialogue ene foti wadde oɗo altine mo paaɗen gam yewtidde e ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiyeteɓe wonde ko les hommes politiques o e ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni candidat ji ɗi e yinnoɓe wonde candidat ji ɗi e ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiyeteɓe wonde ko jaggue gonɗe e nder leydi ndi taw noon ko pelle ɗe gandanɗa hoorema jiilotoɗe jaam e deyre e nder leydi ndi ɗum noon so tawi ɗum waɗi won namdiɓe wonde on mo gandanɗa hoorema biyeteɗo wonde ko candidat Diomaye woni ex Pastef beele tigui rigui ha joni ene wawi jeeyede e nder oɗon dialogue o wi ɗum ko avocat ji ɗi jahata kaldoya tigui rigui e juge uji ɗi ɓe ƴeewa noɓe mbaɗirantomo haysino ko liberté provisoire so tawi o ari omo wawi jeeyede e nder oɗon dialogue ne handirta ni henna ne tawno goto foof ene jogui ko jeeyi kadi goto foof ene jogui ko herori kanko président o ruttimo o wi wonde caggal ne conseil constitutionnel riwti oɗon décret mo gandanɗa hoorema votonoɗo assemblée nationale gam wiide wonde ne président wino wonde koye mois de décembre nden waɗata ɗinon élection ngaji ɗum de kamɓe ɓe jaadani hen nde tawno conseil constitutionnel ko pouvoir mo gandanɗa hoorema ko kañum rewinto ɗiɗon élection ngaji walla mbiya ɗiɗon sumgoji ɗi paaɗen e dow majjum kamɓe conseil constitutionnel ɓe mbi wonde maɓe ƴeew date mo gandanɗa hoorema ɓurɗo moƴƴude e ɓurɗo fewde ɓe gaddana ɗum yimɓe sumgoji ɗi jeehe kono noon wonɓe tundi hakkillaji men ɓe mbi wonde haadi président ko 2 avril nde woni no mandat mum gasata so tawi mandat makko gasi élection ngaji ɗiɗon dañani ha joni fartange wawde wadde noon beele o heddoto wonde président de la république walla ala o tottat ɗum ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañum woni président assemblée nationale ɗum noon ko alay saago mo waɗa démissionné ne président assemblée nationale wawa jogade ɗum avant le 2 avril kanko noon président o wi wonde ɗum ɗonne kadi wonko pouvoir wonko constitution wonko sarɗiyeji leydi ndi tigui rigui kaali hen ɗum noon ko kaali hen ko ɗum woni ko wonata nde tawno so tawi ɓe ƴeewino o wino wonde so wonino président o yiɗi ko artirde ha joni mandat makko 5 ans ɗum noon ne yeehi to conseil constitutionnel ɓe mbi wonde ala ko 7 ans ko ɗum woni ko heddoto ɗum waɗi noon o waɗi wonde duuɓi jeeɗiɗi ɗi ne waɗa ha joni référendum nden woni tigui rigui ha joni o wonti 5 ans nden président dañi fartange wawde wadde ɗo 12 ans ɗiɗi wadde ɗo ni o wi noon kanko omo yiɗa ko yiɗata ko wona ɗum woni ko wonata ne tawno won pouvoir uji goɗɗi gonɗi ɗo e nder leydi ndi kala ko mbi ko ɗum woni ko heddoto ne handirta ni henna bandiraɓe musidɓe président namdama question on mo gandanɗa hoorema kañum woni Ousmane Sonko e Diomaye Faye beele ene mbawi waɗede amnesty o wi wonde so tawi ko eɓɓo makko walla ko yidde makko e fandare makko kala gonɗo e nder leydi ndi biteɗo wonde ko ɓiɗɗo leydi ndi e nder oɗon tuma ene wawi yaafede ha laaɓa car beele leydi ndi ene wawa artude e deyre arta e jaam nde tawno leydi men Sénégal natti wonde leydi guerte natti wonde leydi ha joni fatato wonti leydi pétrole wonti leydi or
wonti leydi gaz ne haadirta ni yanna wadde noon ndiɗon leydi ko leydi alɗude ɗum noon leydi addude foti ko yilanede jaam beele ɓiɓɓe leydi bini mbawa wonde e nder jaam nde tawno kala leydi feññode ndiɗon galu e nder oɗon tuma ko leydi farwude wonata ne haadirta ni yanna. bandiraɓe musidɓe ko président de la république haali ko ene heewi kono kadi aussi koko ɓuri jojjude e ko ɓurɗen wawde wadde retenir ko tan ko ɗum woni ko gaddanɗen bandiraɓe ɓe beele ɓe mbawa andude oɗon conférence de presse ne yaari ni ne hannirta ni yanna. bande men tedduɓe musidɓe horsuɓe ha saaha goɗɗo konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajiri e bawɗum no wasata wadde ɗum bongol nde tawno haalde ha jofna koye jaɓanede jeeya tigui guiɗo moon seni moon Amadou Koumi.